Waalaikumsalam. Yan, yan. Lala to. Kono wala ko. Dagre bay handi. On ta asmi. Asne waadi. Ay andi rokke def ike mala ngol. Ay. Yan. Yan. Lala to. Yan. Ala ni lolu kon fa no ha. Awala. Ne on de barenga. O fotte asi. Asi ne jokondire bendam ni. Asi non ko sewi do. Den bi ka hotno ka suudu mo wulla ala nyamude wala warta hay fuf. Aw. Ndal tay ko man wolo non. Docteur. Bay tu. On hala min bari mo. Ella. Kono si on landino la. On wala nay no as ko wi on. On wala taw. Kono gonko ɓe ni ko ndiyan siɗa hibbiɗan nokkota ɓay on wowli ha on gayni on acceno min fiwigol Hamza no wullude walla Hamza no ɓiɗi walla Hamza no ani mi sofintina kay Hamza o anda anuɗo mo andi hando simo anduno anuɗo na fewdo ka asi fewde ɗo bugotonoga ta kono ɗa yo anda anuɗo o fuɗɗi anude ko eti ɗon wo ko eti ɗon nde ande nde Hamza ananimi o anan kono ɓay tumo mowli probléme ala ella ala aw ene accali gere defde ñama siya e cumi gayne defde ñama siya aw ok tela no nani Salam. Wow. Dokta ka yettawan ɗo mi ala ɗanade mi ala ñamude mi ala yarde dokta dokta ko wonno ɗum fewdori No waddo hiɗo ɓiɓɓe wawi waddo yeehi ka asi en ta ñande ɓikke yebdude biro makko seeɗa ɓe no ayono satti toon ɓe see ɓe wadde ni parce que ɓe miijitake no waɗirɗa oyano tawi vraiment gari tawi no muusi quoi wala fiiɓe muñi ɗum ɗon ko probléme janono fiiɓe muñi ɗum ko grand probléme o mais joni ɓeyda haadude e maɓɓe se ɓe wona mettude fiiɓe ɓeyda yeddude dokta somi jooɗike mi miijitike ko feƴƴi kon dokta wanene wasi ko koydol dokta mi faayi no fayi moƴƴo noon dokta mi waɗi piiji komi hanaano waɗugol dokta nde jombi o tan nersala ngol spaghetti o nder ɗo mi annduma randola sammi moynnamo reedi dokta jama fof fenaade ɓenande kono noon on sammil mo wonnoma ƴantude ɗo mi wonnoɗi hellade haalnoma ɗo mi wonnoɗi hellade mi yaha mi jonno aasi dokta wannila kon hakkude allah ko ɗum mi waɗi donc sin faami dawanɗa ko wonno landade sammin ko an wonde jonde an kadi jonnade aas min ko noon wonno waɗirde kono ha hande mi haalnade mo kanko ko aasi mo wonde jommede on sammin ɗi wonno hendade tan kanko noon waɗi jommede fi on hiɓe tampi anda ari koɓe tampi ko hiɗa jikkiti hiɗa ɓaɓɓaɗo oya ɗa waɗa momi waɗira monne kanko e moɓɓe kono e an sa wallade mo komɓe wallatamo nene makko ala bawi makko ɓattaki to an mo taƴƴinema wawa mo wallude o a ɓuuɗimo no an ala miijitaki mbaɗi dokta andara tawa ala so ala mo ɓiyata so wona ɓimo waɗano piiji ɓuy vraiment dokta min ko wonnomi dokta min ko wonnomi waɗiti non par ce que ɗum ɗo ko hoorel mi waɗi dokta yo jaka mo gongal aasi ko reedu jamirat reedujo mi faami ko min tigi tan tawa e suudu gongol fise min neɓimo haalande ko ɓeydi hen aduna jaɓaade ko ɗum waɗi wawi noon waddoy hiɗa ɗi wawi waɗude a faami ɓurta yimɓeɓe nene makko andene makko metta fi ɓeɓɓe metta fi ɓe ɓeyda yeynude e makko as e pali cuuɗi no wuli hono taako kana ron ko walade nder sumul no wuli trop nene no wuli ni jikile wa haalande docteur arino
docteur Allah lo hangi ta ko yetiag ari do ko bayari tay da am ya ma fini ini lo ka ko jak ko ni Hamza anti firen bila wo Hamza anti firen wo Hamza andi ren ko ka ko baba bo ko sama ka mo lon ne ka go sama ka ni hari bay bala dani ko ngata findi de tal ko tigi Allah ila wo Hamza andi firen ko Hamza andi firen par fa na nyande ko ni mo ko kan jeri ko goga go ko ka ko tigi docteur ka ko halni mais e pale mingi docteur me ngada ni non adwa no ka try de ko ngola min digi ko don ni ko bay we ya woli mingo ha mi do en di sera go la senge gata min de ko mi fal bay tu yey ha andi ka seri mo andi ga di red dum ka tan ko ni min ko mi fala ko yek yimko min bi susta problem di bakko ay na nyande go yo ak mo pied do iwet do nan sa jadi again ayo nanti gani na dana gani hay no ko wona ta ala de na sakit to ndare mfere tasi mimi no dai kurti e jon kiki mi lay wala mema samra ko telen gray of to ya ren ton jo docteur ko to male tek ase mi wadu tato ngeren wata son ko docteur actu fi alla manni ase albe ka suduga docteur hande min ala ko anti andi ala ko fotanta lawo mi lan docteur alla walli mi andi ko feddi ko fot mi andi ko asi woni nene bidda ngon docteur atti wala la ngorta fi alla docteur mi hal kama be gila on suma baye nitam yo docteur lamba ma docteur nyande dum man kala ko fa la landola kala ko haton jinda landola docteur okay Hamza hakunda may al Hamza balde jel ka der suudu do Hamza ni nyama yara balde jelo Hamza garredo ando wara ta wonde welede balde tati hada ni haali marsi Hamza gennas ko 5000 francs ya men do boya posete an wondaro 100 francs wayri la tegande dar posete hakuni wa kala Hamza kada fiyat la nena no ka prison hay atefa landaki ni wala ka rasul ma don atefa landare pourtal nani toror dara fa galle amen Hamza Gayni nati ni nyamani fen la wela hay la fadda Gayni dalanda anga sikku de min alla tagam fi mi kontana ma ngenene ma kon la ngenene ma prison bon kinene ma Miss Milanda be transfert de yes ton kat haral Milanda be transfert nene ma yes ton kon nene ma woni huwal an atam sa mel sa atam kono ne wadale asi ay fus no wadale ma nyande asi in no landa yaade wala kelema la be jelu da landa de la mbodi fi reedu felande inna landa reedu da hala ko beppale nyambale dum no wali da nene ma nyande no felal fi ayo kelema danda hersi hore ma hande na mi jo mitto sim ronki ma rata do hare mi andi kon fattu do kon ay do de no asino arta do ara yalti yo tata na galle no ko mi bay ka beddaji walla ka tabe yimbe furu mi wala ta on to de da do galle de nena yeyti de adti me wonti do nena lay tigalen on see the type nan angene ma on see the type jaw docteur hedi ke ma hani ron ki da balle fapala hedi ma docteur ala nu de ala wadde fus andu docteur a voyage docteur has ko tala no ma to ya golu docteur andi mi wata hettu won asi bawa ma docteur ko ndu wadana mi ala hundu ko yaay ko hawna neni asi bi donita asi mi ala hundu ko yawo ina asi artu kasudu docteur ko ngi kanto la yeso ko no ngolo ndiri docteur anga jimmi kay ni min ko no mi wata
a nodda yaasi kono docteur ɗa hooli sa noddi yaasi on famodira e téléphone harana yitere abbi atti ɗum noon taw fof ko honde tuma artata docteur ko honde tuma akata asiwa donc sin fa newma yeehi taw docteur jon gasi joni noddu aasi son famodira ewa son famodirade min la mari solution mi andi komi waɗa kono mi watta ɗum ɗo docteur mom yooli on naɓirama nokkugo golle min tumi sustani ɗum c'est impossible mi susta yaade ko aasien mi waɗa tinde e tasande min e nene makko mi susta ɗum ɗon ɗumne anda boko hande ko mane maɓɓude sa sagguinirwede ɓeɗo yaade walla fakketo makko mi aani mi sollike ɗoɓa donc hande aas ɓeni mo arama mi wonɗo keero heɓani ɓayole paɗe tawi mi fawama min kadi jiɗa ɗo woleɗen miñiraɓe am fof heɓi mi joɓɓe joo donc peut-être mi wattano ɗum mi jomno duwa ɗum naytika tampoɗen makko ɓeɓe ɓolmi hakkudaji ɓiye maɓɓe ɓolmi hakkudaji guesiraɓe en mi haqqi as a maggi as daga noon as ko weltodirmi yaɓɓe no gooti ma mi naatti cuuɓe ɓoyɗe bappa mene maɓɓe o at kanka ɗo fala waɗe ɗet joni mi fala bappa yen yaade ko on tagi seeɗo yimɓe ɓiɓɓe makko yaaro so tawi ɓeɗe jaɓal attebe kalɗo noon haɗa fellitade mi yimɓe gaɗɗo haɗa ka fellitade yo aasi o reydude wadde on ɗa an ɓuri aɗa ɓuure ina ɓuri aɗa ɓuure ko ɗum waɗi so tawi ɓayɗa so jiiɗi naati waɗa ɗaɓɓude jiiɓe toon onno jiiɗatnima ɗum heewi nder ba yen taw jiiɗatnima ɗum ɗum heewi jewdi ɗaɓɓude koyo wonna as ɗaɓta hono mi waɗirtoma a laami ɗaɓɓirasi lewni on ñande ko yawna dari ɗo ñande jowo laaɗunaɗo wonno yewɗum laaɗuna ñande e kono mi haɗanoma a sika bappato so kono ɗo woni ka aduna ɗo a ala hande bappa ɓuyni ko weddumaɗa bappa e nder aduna ko aɗa moɗ wokkoɗoaɗum hande o sinani siɗa anndo ɓiɗɗo ha yettana on oye e tuman yo toon ko nani harka fillitade ɗimmin min yarimo min yarimo ɗimmo ɗimmo ɗelwono moɗo andaɗo yuɓɗi yaɗagal ko goɗɗingal jeɗe ɗuji mum façon baɗo jolɗoɓe so taɓɓude giɗiɗaɗe resa ak vraiment nga resa ko woyiran jiggi ko ɓe ɗowaɗe oɗon bo mayde yaade ñande ɓe jowa salamno e waray mo salaɓe leɗɗo yalde ɗuɗɗo tan o woɗɗo ya ƴette iro ko a yadda ɗum ndiw yadda ɗum ha ɗum hetto ɗum hettoro galasmin makko mawɗo way gat yaada on waɓe kono yiɗen mo jiiɗe yiɗe ɓiɗɗi fof eɓen bonna e famga ko erandiraɓe maɓɓe fi ɓuuri ɓay nawoɗoɗaɓɓay o yownoore o ɗaɓɓoyte ay ndi ko muuli ko komen ɓayɗi waɗna maɗa deɓoɓe ko ɗum o moɗon hade ayana ko toy ko fi kala ma tawbe ate yobto do bay ko fa ko fi amla to bin ko ate ko no no do ko ba ni ni toy ko fi amla ta to bin ko yan fi ate de ko ini tidak baik pun dia untuk
Allah yan ya Allah Ya, eso me fue. Ahora sí. fikri ateta tito ya ake fa Betul kau fi Allah tahu ya Wei Assalamualaikum. Hey. Dari rekam. Dang. Alhamdulillah. Hey. Kau nggak dumado. Kuat boleh ngalah ni kau nggak dumado. Mihala berarti pukul kanto. Ngakiran ya. Iyo mihati makol tay ukun hala ko fuste mane. Hala ka ko zero makan. Mina no ka woto. Ako hot. Ni egi ka woto. Mi ali gayo fa joki langangan. Ko no dumado. Abbe fahamane. Ala ko fahamu dilo. Ni embala ko fahamu dilo hay fus. Ko mi tu ko ya iru. Nen. Ya bayas. Ya kala bayas minu. Ya ko minu ya tu. Saat aku nak fitlah. Anjang ada. Nen. Nen film supernalan tu bani yo. Aku harus berani. Boni yo nen. Ini. Bayas minu. Si Allah hotel. Ya bayas. Min makan tu. Naik min tahu tu le. Hampa. Fufal aku hebat juga. Nen. Ti Allah tanah ti Allah. Mina tahu tu. Mina tahu tu. Hafil dah. Jangan tip kini jam. Angin ini dusu tun. Asiat. Mau tadi download dah Ele, arju. Ele, angin ini jauh itu dusu. download dalam ni almi kita Dengan mira ko taka desu to kon dekita. Sawoni to ga dekiti hay bernal de wana. Na awon to dekita. Ko nu wadi hande kat sans. Ko nu wat. na dalam lam si kini mo yang mabilai alfa anda fa nual dilan halaj Ani alfa kayo ngol dilay hala di bay kon den. alfa kan nen oi nila ko sekali ko no sibjib ini sini wata ka hamza omini mu nyam ni fa da ya de hala me jibu ni roya to dum moron di ti dum mettimo ko mo bi bagage makko ko loti wo ko sabu an jo inna mo do ban minni di o so ko ton mo jibu ni red mi ho mi fa la ho to de alfa ko bi bagage mo foi Asiat awala taga bu. Hidan di den ma. Dan di den ma pellet mo yidu ma hafe di fe. Awole lam taga ma. An ko lo wala lo wala ne fe ta de ti ya wonde ma fala ka mo ne ka baba bi ma ho ta ji ni de. Awole taga mo. Jono ga wadi yo yayi hay o me wayni dina. Ko atti ngo jib kuma. Anda sikka adna na ko Hamza. Anda wakili ha de le do ma fi Hamza no anda tawale ma fala kala. Enga bidane kono han siwoni mi jodi kedo mi jipini na dila mi adgar mi la feude ko mi ari do ko e mo mi ari Jono mi rayna a jibile e kali an dire dot man si mi jipini do mi daki ke o bo ha no ni Hamza andi deja ko kadu jepi do wana aro na ya ko mi pet ay ko ni Hamza si ari mo wala ari o bito tawai la do o tawai na e wo fo de bun mi ko anya wi la Hamza ya o ta ko mi si Hamza ma ko pe buat semua ko bito mi ya ke hikani be mo yes ni ko la ya o de la ni mi ya fe ko fi Allah silani wa la so fi de lo pa hakku da yalla ay o wadi la ngai listilwa imo wadi la listilwa tu fo pa wadi sa fi Hamza wadi la ko ya ba na mi mo de ta ma ko anna ta ko menen fa fi ma pigi ni den de sa kono mi hana te fude wota on Hamza mo wota fi mo nyadde on tippi do wi mi no ba to pe wala ikalo kon de nyande mi mal ko jamo mert Remember, yes.